Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'are alislami Allah en on fu mi wari waddande en ɗo goɗɗum ko hayɗini ko hayɗinaki Allah. On gi'i jankoy nani, on gi'i jankoy koy wallahi kankoy haaɓe goni joni no gaɗa kamɓe e koye maɓɓe jambuje. Oɗon andi jambuje ko nangirte liƴƴi ɗum wallahi kanƴum ɓe peccata pecce rogo on gi'iɗe na, on gi pecce ɗen na, on gi no ɓe peccirta ɗum, on gi'i da on gi'i jankoy koy, on gi'i jankoy koy na, on gi'i koy na, on gi'i na, ni ɓe gaɗata ɗum. Ga Allah de nagge adi cette rogo ɗe ga Allah toye fa'i de koye cagoyki nder keketti mum fu no yula, on gi'i kon na, on gi'i ana on gi'i rigita mon. To sabi Allah kowa hakkilana e cette rogo, kowa hakkilana cette rogo, kowa hakkilana haaɓɓe. Min adoyi ɗum joni min gaddi min kolla laamiɗo ayi rara ɗum ra jankon kon ini ra bufure jankon kon kankon tan goni ɗo. On giiri alislami Allah en, on gi'i ga Allah, on gi'i rigita mon rufe, on gi'i na. To nagge de yottike adiri ni hana hanka bala mun adi to ƴakkuno ɗum moɗiri noon fu to ayi ɗum saganoyto ɗum ko ɗum sago nder hunnuko mum ɗum waddana ɗum ñawne ko bo ɗum sago ton nder keketti muɗum ko nder kuufe muɗum ɗum nanga ñamugo ɗum. On gi'i na jama'are Allah, on gi'i ko hayɗini joni sukaɓe jeeton daɗɗo tawoy ɗum fa nder daɗɗo ma ɓe gaddi ɗum ɓe desi hana ma nder durande daɗɗo fa ayi nder daɗɗo fa on gi'i na janɗe tan goni nder on gi'i janɗe na, on gi'i rigita moɗon pecce rogo fu fecca ɗum tawa janɗe nder. To ganti majjum ga Allah ɗum hakkilana haaɓe ɓe joni on gi'i na, on gi'i janɗe, on gi'i na, on gi'iɗe na, on gi'i. To ga Allah ceedoriɗo ɗum hitere muɗum fu ga Allah faɗɗa vidéol gol ya e fulɓe ko ina groupe aji